السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وكفى ثم الصلاة على المصطفى. بس بجول بمثال مني أن سلمنا الإسلام بلندي كون سيدون جام ألا توهر سيدون جام من محمد باري إسبان ما هن كان جسا بدو جام إبين غوريان الحمد لله. بس بجول بهراي نودي أنوس كمي فالا هيوتين دي كالندارو محمد باري ما هن كان جسا ikala aboni do kapaz mahen kangesa ikala wombe lang endarude ener aduna alla on fo mido weltani on mido duani on mido torani on alla subhanahu wa ta'ala yalla okkor on moire aduna ila akhira yalla dandu kala emon ko huli e ko ani kala mapunde ko jogi don yalla ittango mapunde munde ittanammi ittana kala juldo wondudo e mapunde allahumma amin. Musibbe julbe gonga e fenande ko honnum burani on mido andi ko gonga on burani on niure e jalbeende ko honnum burani on ko jalbeende din burani on kebal e basal ko honnum burani on ko kebal gal burani on ko dum burani mi burani on. Musibbe julbe tagado Allah subhanahu wa ta'ala o tagi en o sendi ndiri o subike e ko o tagi kon o wadi wobbe annabi o wadi wobbe nelaabe o wadi wobbe wondube e annabaabe be yiibe o wadi kadi wobbe nanube fi mabbe gomdini be o wadi wobbe wondube annabaabe ben salibe o wadi wobbe ko yimbe aljanna o wadi wobbe ko yimbe yiite. Musibbe an julbe jaben gonga wallahi be suka be zenbe ben partout dans le monde fuddora guiné les jeunes guinéens mido andi do yidi Mohamed Barry main kangesa ça je le sais zenbe ben wombe Europe kadi les jeunes je parle les jeunes mido andi les jeunes fono woni d'accord e Mohamed Barry hay si tawi hino wotton be wonda e Mohamed Barry kono mido andi e der wulure jeune mido andi temedde jeena hino wonde Mohamed Barry donc ko majorite on buri dudude edibe wonda e Mohamed Barry be mido tori Allah subhanahu wa ta'ala vous les jeunes yo Allah lando on ittango andiji mondi yo Allah okkor on ko fala donc yo Allah okkor goto kala e mon ko fala adna ila akhira danda on kala ko huludo adna ila akhira kono jaben gonga si gonga yewtama hay si tawi woni gonga wowlaado on hida nati ton wota asabotu wota yennu andira den enen ko jonnugol tagado tiddugal ko enen tum mari finugol bimbi tawa baba emma wi'a baba en on belke e jan on hiden andi on ko jam ko buyi kono enen teddungal mengal okka en arugol inna baba en mum abelke e jan a en anda dum enen ko on belke jan ina wodi non wobbe tawa dum kambe na ella sabu ko dum woni adam mabbe on wona kadi fi haray kambe dum don wona ella e mabbe ko dum woni harabe teddina mawbe mabbe ben la de foot sabu adaji din no seedi ande sendari wono menen pita sendari wono mamu menen pita no fandi noddirowo minyam mum singa menen ko minyam men innata ko buru dudde ko ngi pita kami andi do kon wodi wobbe go wiobe singa wodi wiobe biro mum avini ejan belke ejan kono ko buri heewde kon e der fota jalo enen ko teddungal andude teddin kala mo yiwuda nelaado men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hay faybe be hiwrotono sabu jikku moddo be fottino e faybe nelaado star be hiwrotono sukabe hande ko star jo hombo yiwudon star jo andado tawowo payko no jodi hiwro ko payko ko kan dogata hiwro mara imo suudo kono nelaado sallallahu alayhi wa sallam
be hiro tono mawbe, be hiro miskinbe, be hiro fukara, be hiro paiko, be hiro pop ascending dirtano be, esa habaabe mabbe be sibe jodo di mabbe. Enen non hande buy emen ngal teddu ngal don. Yetti ngal firike, wobbe be. Hande yedo goddo. Fitum o wela tama. Fitum mo wolu de yewtere de wela tama jodo da yennamo, anyiramo nitu. Yimbe go e men no metti etanade ko dum wadi kala ko wadata wadu fi Allah ta wadu fi goto sabu pli par sa wadi fi goddo a heba hen sarena ki bone sabu baraji ko wadda ko bona heba bakka to e hore dum non kati tori ke on non sukabe be na fe yube dom be moni wolde ben non ko torto de Allah ko Allah lando on wurtu en wallude kono onon jeune bebe si gonga yewtama ma yewtere yewtama tawa ko yewta kon hino wola hida wondi emu wata jodo yenna labak nafata ma e wonde nyande lakhira ko ko wonda e yennude do fop anin sitoyay sitay woni atoraki jommo yo yafuma ande enen neddo men immoto etano en daro dartano en nyando wadi faljere wo e yejjitay kala mo yero ko wadanno e yetten faljunkum sakiten dun ka groupji sakiten dun ka pasji sakiten dun ka réseaux sociaux fiyo yimbe ben jalum dum do la baka le ilu tudi din fop ala mo yube 100% ayyata kambe be wadi ndira dum ande yedo pay kon kon dubi sappo jeego no jogi telephone yiya goddo wawdo wonde baba e makko jodo en gol mo fulka kit laba merde poro harako mutawata mutawata hida attimo arde aduna kono ta be alana on tikte dugal dun do no sonji e enen se anyi goddo hay si o wooli gonga e jette gonga on hibbe mbote e mum si en yidi goddo hay si o wooli ko wona gonga wobbe doga e bambana on tiki yo Allah san zangen dum do min ko sukabe mi mardi afel sukabe be ko be woni avenir ko be jango remplace oyta en enen mawbe be hare mi tori ko mi jeji on lillahi wa fillah yewte sukabe ben gorebe mom ben woni ko onon jeune be wombe ben europe woni ko onon jeune be wombe ben afrique surtout les jeunes wombe ben guinée wallahi mi do yidi on yidiri on fi allah parce que simindari mi yi situation tuma yida paykum dubi nogay no rewa libi ma no rewa maroc ma no rewa tunisie ma no rewa algérie nare be yeyindira on ton goddo jetta mbudi mu yango jonna goddo fiyo addu mo yiya goddo no jetta din nyama yiya pay ko no rewa e dan diyam fitu yo wa wadgol avenir makko ko on bibbe worbe hidon wakili si on wallita ma ton on avansay kono désolé wato on rewu kandiyam fi allah tori ko mi jeeji on na fi menen meden jodi ga na fi wobbe rewi fe'i kono acce fi allah ko non yesu kabe tan rew ko ndiyam fi allah tori ke o mi jeji on fi allah mi do tori non allah wallahi allah ittan wonde monde yo allah wado milliardaire ka won don wo yo allah udditan on arkise kala ka wado wonde yo allah udditan on arkise allahumma amin.